Rome umma ɗon faya Napoli yimɓe ɗon ɓe jehi to wiyete Ceprano, ɓe jehi to wiyete Ravenna, ara Gardello Bergamo, ara Milano, ara Verona, hande Allah hoddiri ko ɗo wiyete tan to rewa to fof ko hono ni tan wayi ɗum wan noon jaɓɓal ngal ko gotal tan arɓe ɓe e tawaɓe fof ko goto nani tan bandiraɓe men to Verona e ko hono ni wayi ɓe fof ndendi yidde nde ndendi fandare nde walla ittima noon ngendi meɗen Sénégal arde sete jeenayo ene duusimo woni sappo ɗum arde ceerno goto wiye Seydina Mandione Thiaw Laye e galle Bayla Jeeya dayani arde ɗo won ngantu jamɗe woodi yeehi Belgique ko jeeya koye sete o ardi e ceerno Ibrahima Dieng oye ceernaji gonɗo to arde ceerno Ousmane Fall gonɗo ceernaji arde ceerno Cheikh Oumar Ba woni goɗɗo caggal Mawo ardi e Bachir Mbengue ardi biteɗo Rane Dia arde Ibrahima Ndiaye arde Ibrahima kan katantuliyon e caggal ɗum o tawi ɗo gollodiɗo makko Mara Ndiaye kala ko dillete e nder Europe he ko kamin jogii kaɓirɗe ɗe ɗon wawde yettinde ɓe tawana ko ene duusimin jaatigeɓe amen ceerno Boubacar Ndong e ceerno Djibi Ndongo Miñum e teddugal manggal baɗangal Verona duusimin kadi ha min garata ni min mbino wonde ɓete adoroye galle kaake joƴƴine tan ɓe jaafe ɓe jaha caggal ɗum kadi mbi kamɓe koɓe arɓe tan hande gasi fof ɓe mbawa wurtade Verona. Allah jarama on jarama jaɓɓade koɗon saɗi no duusade wurtande haadi noon lawol ngol no wirani ko jokkodiral diine wonande wurɓe e ɗanngal saɗa addana neɗɗo kadi addanmo ko andi ɗo e Vicenza kam en kaali en kalti ay joni ndiɗen jettide ɓe dangal almuɓe ardanoɓe ɓe hayso mbaɗaɗe hay hunde ma almudagu ngal dillu jaɓɓo no handiri ni nde wan noon ko mataw hankadi wiide almudo en gowi wiru noon tan kono ko seeɗa ɓe tawaɗo weeli min kadi juɓɓudi moɗon sabu kala nde min gara so heewi ha heewi ko yimɓe ɗiɗi min kaldata nden ndaga ƴeɓɓoji laawol ngol to yaratede arrêté juɓɓudiji fof ceerno Alassane Niang ɓe lomti on e ɗum e darde makko juɓɓudi makko faamomuye makko omo duñi min ni saaha eyi en kaldi en paamodiri kono noon nodde kaari en kaari en kaari en nde ma laaso min keeɓi goto yoni sabu wona mere addani ɓe limtuɗaɓe e faamodirde ya hettu e ko amen ko ceerno Amadou de heeni en e jokkodire ɗe e ko mawɗum fo nde jokkodira ina rewi lawol kala ko haaluna hen kadi ina wayi ɗo jettima ɗo hen hande ñallal mawde e nayi lewru jolal hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko belem mawka gati ko caggal duuɓi kasara duuɓi corona yitidde ene hande hono ni ko beele wela waɗi hono noon
woni heewɓe ɓe geno nawi tawi ngannduɗaa alaa ko waɗi geno hay hunde kono kadi woni heewɓe heddiiɓe tawi alaa ko waɗi geno hay hunde kono noon haalii fof ko noon tan fodde nde darnde e seernaaɓe dariiɓe so tawi ceerno kam ari e mumen ene laabti kamɓe kam garaaka jannginede garaaka jannginede gooto heen fof ko jannguɗo haa yettii tolno ko wiyetee ceerno ɗo Allah noon hoddiri ɓe mbuuri leyɗeele men ɓe kadi paggitoyi ko paamuri yamde ɗon ko hoojaade ɗon ɗone pelle limtaade ɗo de so fedde wiyaama fedde l'islam ɗum tan kadi yoniino nawri pelle fof fedde l'islam hayso wonaano ni l'islam o diina oya kongo l'islam ngol tan nawri kala neɗɗo dariiɗo jiɗɗo wonde paamɗo juɓɓudi jaaduɗo e bange mum sen pirdi ɗum to bange ɗemngal so wiyaama kadi fedde fulɓe Italie mi annda Amérique kono e ndeer Europe fayi Afrique ko fedde ɓurde mawnude e pelle hannde oɗo jaaraten ɗo limde goo neɗɗo ɗiɗi neɗɗo haa daña kone wiye ujunnaaji 2 e temedde jeetati e ko fawata wona fuɗi nene eki fiwi ngal ɗon keewal tan ene waawi gasude kala ko geɗe ñaami jooni noon Allah wii ndede julɗeele ɗe mbatton hakkillaaji mo kadi e julde hakkundeere nde ande si min calminii fedde fulɓe Italie fof min kirtide kadi salminaango ngo e catal Vicenza Allah hoddiri kadi gooreejo e fedde fulɓe kadi tawaa koye e nder Vicenza ɗum kadi ko fartañe e ko tokaram Ibrahima Tall tan sinno ko yewtere wonno ɓe waawi jibinde ko heewi sabu l'islam mo kaaleten o fof Allah hoddiri fuɗɗori nden koye baabi Ibrahima Tall Cheikh Oumar Tall ko kadi sarti laawol tijjaani e nder meeɗen ɗum ne naamni yewtere haa heewi o aldaa e ruttaade e inde ɗe tan inde Ceerno Ahmad Tidiane Sy Djiba Kadi o Bambilor salmini on juuriima on weltaniima on ari renndude e mooɗon golle ko darinon ɗon e gandal mon e juɓɓudi mooɗon oɗon golla ko arde wallidde on tan alaa ko hesɗi alaa hay goto a gaddat ɗum ɗo kono yalla ndege noon ɗum ɗo ko fartani jeese gonɗe ɗo ɗe fof e so yiɗi ko heewi heen ine ngandodiri ine belti ene jaati ko mawɗum noon wonɗo rewa haa heewi kono noon koye wadde ko koreeji men pullo baaba o wannoo ko tan ari e nokku jooni noon mataw woni ko huɗe ndeyaade ɗum biyata ko huɗi haalde inde makko noon hoto heɓtineede ko nde inde woni gandanooɗo oya e ɗee golle o wi mi haalanta mi wiyata tinno haalto mi wona bacce kay ɓe mbiyen paami gasanno ɗum noon haadi won jewte payaɗe ko ɗo tan mbawati yowde e wiide tan mbaali e inde ceernaaji o mbaali e inde ardaaɓe ɓe fof e so tawi keno hokki en fartaŋeeji en mbaawi kadi jokkude golle ɗe wasata ko jenoñi hoddiri yo jokko heen fof jokko heen kono kam weltaama kaddi weltaade en mbi mbaali e inde ceernaaji o enen fof en denndi weltaade ɓe en jaafniima kadi ɓe ndaanataale ɗo ɓe kono jogiiɗi juutooji e padgol keewgol ngol e kono noon mataw pulaade ko neɗɗo hiiri waawi ɗum gila jaaraama on jaaraama ɗum noon en mbi mbaali e inde ceernaaji o wasata so a wii tan timmitina ɗum enen ko uddinoode damal ngal tan gila jaaraama on jaaraama أحمد ما سياه بلدار وياه أحمد ما سياه بلدار وياه أحمد ما سياه بلدار وياه أحمد ما سياه بلدار الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي
لله من هاب محمد ما ساياه بل دارت زواياه محمد ما ساياه بل دار زواياه يا بإمة العوب إن هذا تربية نعم المربي مدرك الحق يرضاه محمد ما زاياه بل دارت زواياه محمد ما زاياه بل دارت زواياه يذكر المريدين من كأس الأصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه محمد ما ساياه بل دار سماياه محمد ما ساياه بل دار سماياه إن على الخلافة قد شاعت وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاه بل دار سماياه محمد ما